mi wino on ceerno Alpha Badji ko ceernajo jaɓanaɗo machallah ƴewgal lamgal ina wawi wonde so tawi ko caɗele goragu joguiɗa aɗa wawi arde kalda e o biyeteɗo ceerno Alpha Badji o rokkuma piɓol on saaha tiiɗa te tedda to banggal rewɓe ɗo joɗiɗo ko juuti dañani ɓinguel walla joguiɗo ɗen caɗele kanko ceerno Alpha Badji omo safri ɗum te ko yontere liggodirton ma yi waylo waylo aɗa woni e dewgal ngal welani hani aɗa jogui kulkuli ngam joom galle ma addude debbo goɗɗo a yetima to bawɗo muɗum surde kanko woni ceerno Alpha Badji ko nyawuji emori ndo siti e ko way noon omo ɗum safra ɗum ko balɗe sappo tan jokkotirton o safruma ha cella tul pisole ha e gueɗe gañoje sa ari to makko ɗo ganda foof gasi aɗa yiniri e debbo walla gorko te a yiɗa o janfoma jokkodiri e makko ko yaawi kanko woni ceerno Alpha Badji omo ummi toon to Burkina omo joɗi to Dakar numéro makko ko 77 137 23 82 77 137 23 82 ceerno Alpha Badji machallah. Sall joni njaha yange on kañum rese an dewgal ma bon ko nafan ma ayi mi haalnam yangeji ɗiɗo pirtiɗo dewle yange fo e otes yange fo e morol yange fo e paƴ yange fo e sen mum worɓe ɓe kam koɓe yaaɓe laakara ɗum noon oɗon an ka debbo jeewo galle poɗɗo won exemplaire jangguinowo aduna o Sénégal foof jangga e ma aduna o foof jangga e ma hollire an sa wi am waɗ a waɗat sa wi am accu a accat waɗi sala ma ñaagui koɗo haala ɓayri o jaɓani hande de kañum hen ma e gonga de neɗɗo no jogui droit wiide joom suudu mum yahani kaw ma jaafoɗa kono ayi haal pulereɓe mbi muñ no muño kono mañti mañak hay goto wawa muñde ɗum ɗum ɗo wona guego condition dewgal ma joni hettan min mi meeɗa yidde an ya haal mi hocca konngol konngol am mbino mi fawa e dow konngol ma kono ya andu no guurdirmi e jomni ɗum so tawino hande wona no enɗam walla jiidigal tawanno mi woppi joom ɓooyi te noon ya andu ay ngal dewgal ngoy yangi jogorgue ɓennude mi salaki hen yo dewgal am bon hen so yiiɗi somi yalti galle o yataw komi naɓorɗo dandam mi artata somo ummoɗo mi hota galle men o par ce que komi tampuɗo mi lori mi lefti mi maayi komi muñɗo ha muñirɗam koko gasi mi natti wawde anani te ngal ɗo dewgal somi yahani hay jinnaɓe amen min e on sehlam ndo mbawi bonodirde hen par ce que yumma ko e nenam ko ni ɓe mbaddi guila minen goni sukaɓe ha potmi ni no pot minen ko minen jaadi dewgal serdi amen ala ko heddi e makko hande o ñalawma goto tan o dañomo rese mi wiya joom mbiɗi mi namdakimo haalis ni haalis makko yo jaggu mi sohlani hay mbuɗu makko yamirore makko cohlum mi yaha o wawi o woppa kam mi yaha e dow fijo e jaleɗo o wawa ɗum mi yaara no muusi par ce que kanko ɗum tan o yiiɗi hakkude amen ma jaafoɗa kam noon salam mate jignaɓe on in poti andu an ka desaɗo a jeeya hoore ma wona ko welma mbatta walla joni dewle mon joni kam ko weli neɗɗo waɗat gorko joom waɗa ko welɗum anne mbaɗa ko welma walla ko wardemi jiɗɗon salmata woto yejjit konngol ngol kalannamami ñande jibinɗa garmi tawmi haɗa leeli haɗa woni tigguyel min ƴetti ceekolol haɓɓe koyngal ma wi jaggani ɓiyam wadde dewgal ma e joom wona dewle rewɓe rondiɓe gaddi koye mumen de te min kam min hajjel
dewgal mbedda dewgal appel dewgal hawruji boîte min ɗen dewle min islam yiɗaɗe hajjele yiɗaɗe sabu ɗi gona dewle fattan meɗen ƴiƴama no woni kadi komi kawma enen sen kaldi tan pamodiren Sall kono komi ɗum ɗo kam an woni e wolane goo so yeehe ɗum ɗo hay min welanimi tawi noon haɗa yiiɗi yaade ko welanimi te a meeɗa ɗum waɗde meeɗa wat mbaɗa ko welanimi e galle meeɗa wat lelles woppu joɗɗo mi ñaguima tan nder haala ma ko mbiɗa dondiɓe koye mumen gaddi koye mumen gaddaka min ɓen ɓuurimi valeur e galle he noon wallahi azim ɓen ɓuurimi valeur e galle he min joom jaggirimi tan kono o pot de fleur joɗiɗo ɗo so hanki wonɗo hande wallahi azim mi nattano e joom mi yahannomi jooɗo hami yiye jiɗɗomi ƴettami so yiɗi tawata ko min nawata hooram comme que ne ɓen ɓuuri waɗede respect ɓen ɓuuri considérede mi waɗa noon hooram sabbin joom ala am respect ala en considération yejjita an nannani hoorema e joom de an ko minen nannuma e joom ɗum adde am bone noon ayi nde woni nde ko dewgal jinnaɓe ko nden bonmi nden mborami o respectani kam o faalaka kam o lijjitani kam o darani so mbiɗo wuuri o darani so mbiɗo maayi joom waɗimi tan kono rawandu mum ni non nin jaggirima tan jaggiriɓe wondi ɗo o meeɗa jaggirde min noon o jaggirimi noon o jaggiri yummakko Salmat il faut ganda neɗɗo fof e arsuko muɗum kadi dewle ɗe wona enen mbattaɗe Allah wattaɗe il faut ganda ɗo komi ñaguiɗom noon ɗo kam a wonani e gonga ka baɗam wona jingude de jingude andi an kam so jingol woni ko an jinga saabu min ko an ƴiƴama woni ƴiƴama sa diwimi diw sa ñaami yimɓe mi ñaama yimɓe joom no wawi won taw yummo ko sukuñ ni haydara waɗata kam sukuñ min ko an woni ƴiƴamam e galle te an joni Huley waɗi wayase yeehi Dakar anni mbiya a waɗata wayase wadde joni jiɗɗon wadde joni wadde an joni wadde jiɗɗa yoɗi bandiji mbarami e nder o galle an sa woppiti kamɓe sukaɓe mbarami nder o galle nde tawno en jibinɗa ko huwere yaata tan kono mawɓe kuywe ne adda e nder galle min jibinani joom min ko an jibini raɓɓere haal mi jibinani joom ko an jibini an woni ɓiyam woyde yo deƴƴude foof kondumi hen wona mbiɗa goggam Huley koko yeehi Dakar so mi ummima ɗo joni mami hocci téléphone am mami noddimo téléphone mami haalamo komi jaho saabu mi yahata o tinani kono joom kam yo andu o welami wona haɗa wawi yaha goppami e mbima haɗa yaha goppami e galle haɗa wawi yaha goppami aɗani ko woni haala e joni mi ala min ko an woni ƴiƴamam a faami mi haalanma gueɗel noon debbo ko laabi tati halfati kalfani adini ndi ko jignaɓe ma deftude hen ko gorko ma cakkatidi ndi ko ɓiɓɓe ma yaha jooɗɗa keɗoɗa min ma mi yahata joom min jewtide sa feeji yahane tawde ha tiiɗe ma meɗa andi kadi koko tiiɗe ma sa feeji yahane tawa jaaɗa koye yamirore anani yaha jooɗo ɗum nde ɓurmi yirudemo o yamirami mi yaha jaaha kalda kono yaade kam eyyi kono joni min Salman min wattimi ñaaga calanɗa wawa kam nota ko kallanmami ko Salmata ari am o holliti kam ka biɗo o yata yangue sehil makko to ko gonga eyyi ba min yoroya ko ñagueɗo noon goppa ɗum yaha par ce que aɗa andi ko waɗi ayi gorko e debbo jiida an hande guiƴi gorko sono waɗa yangue sa tardini o ɗum ala probléme hakkude mum son jiiɗi sa haalni ɗum ma faam mais rewɓe pamirtan noon ɗo joni on ko sehil makko ɓe ƴetti yangue maɓɓe ɗum waɗi noon a foti woppu Salmata yah yangue o komi ñaguiɗomo noon ka karmuɗo noon neɗɗo wawama haalan tan ha ɗum naata hoore ma kono dokka Salmata yaa balɗe ɗiɗi je Salmata yaade toon holko bonnantama baba mar Salmata ko arema kalmisaɗen min ari ɗo wiyomi ma haal min mi yiɗani yo yaade mi ñaguima ɗum sah kono komi ƴewɗo tawmi affaire o tiiɗe makko
te rewɓe enen fof eɗen nganndi geɗe rewɓe so yahani yanngo o kañum e on kam ɓe parat hay famille maɓɓe ne waawi bonde ɗum noon goppa Salmata ya balɗi holko ɓurtanma aɗa wondi e dote nani ɗo nder galle alaa ko mankirma Salmata yehi balɗiɗe ko bonnantama ba ɗum ka famani aɗa holi won probléme ay nokku fof gaccimi Salmata yii mino wima nonen même pas une semaine kamɓe heddiɓe mam gara ɓe mbi komi jiiɗi yaade galle tanam walla galle mamam pour quelque jours walla cikka Salmata koko yii boom pour yiiloyade ceerno liggaɗeɓe walla liggo kam walla ayi ɗum noon addata détail ɗon gaddate galle après ɗum waɗi majjur Salmata yaade te Salmata so tawi mi woppani ɗum so tawi mi woppanima baba Salmata en tiiɗo hoore te min ɓuuri kam ko hen muusi Salmata de sikkat kañum resi min baba haalne tan de enen e Salmata ken andam de kono Salmata heddiɓe ɓuuri tinnade de haal tan haala hakkude ma e Salmata alaa wallahi non aɗen ɗum ɗo jo ça fait l'occasion ala waɗnatoy toon mi namnakima toon haal tan probléme ma e Salmata ay onon poɗon ɗo Salmata he Salmata to woni ɗo e wallahi ça fait deux Salmata ƴeew vrai visage Salmata min o wawma ɗum haalande minen a ɓuuramen anndu Salmata haalat kam koye suudndu e ko waɗata kam koye suudndu baba so tawanoma ma wi oɗo mara wona Salmata gandi mo Salmata somin gondi e nder suudu Salmata duh tan wawa wi Salmata yo waɗ hunde ha waɗ baba hay leldade Salmata jaɓɗa e haalka somi dañi ɗum e hitande gotol wonata gotol hitande mbimamde wiyanimi lebbi wiyani oɗo hay somi dañi ɗum gotol wonata e hitande baba Salmata o weeti so wi hande en wayno kam min ɓacci ɗum e yafuuta mbimi ɗum yahani par ce que il faut mi hollam min won kilifa makko a ay joni so tiiɗi hoore noon ho yii baba o arta de aɗa andim noon min kam so yii o hoto artu e galle he wimomi yo jooɗ woppanima hannde woppanima jangga ay so hollirini needi kala ko sohlayam mo dañ mais wonake jeyɗeɓe kanko woni kilifaɗo kanko resimi kanko min noon min wona oɗon gorko quoi eyyi so jaɓi tan min woni gorko makko ko mbimom ɗum o waɗata mi woppamo yaha mais ɓayri noon kanko waɗi yilifa hoore makko baba accidamen ɗon jahɗa jalɗon hen joom hay nokku yaha joom min meɗa anndi ko an woni e goonga kono neɗɗo ina wona e goonga rokkila an woto ƴeewe Salmata ƴeewe am est ce que min a meeɗi wadde Salmata ha ñaaguimami wona an nelatno wimi yahmi haala e Salmata walla a yejjiti ɗum a yejjiti kadi probléme goɗɗo no wawi ara nulami e Salmata balɗi ɗe ɗe goppata Salmata holko ustatma ala ko bonatma kedi gonomi maayi noon mbiya Salmata yo andu an ka gorko mum an Salmata wawa andu ka gorko mum an joom an hakkude ma Allah Salmata naati ko galle a meeɗi seeko bagge tan tottuɗa Salmata a wona minen coɗat minen ñamminta an joom an ayi an Allah weɗma aljanna wiyanma galle jooɗo wiyanma rewɓe yooɗe wiyanma baaba mo ganduɗa ala ko salanima ala haydara ko sellatomi kala ko mbaɗɗa e woppata yawta boneji ma ala komi dañani e boneji ma fiyama hen gatama hen wiyama hen wiiɗi ha nder esiɓe foof mbeɗa muñ wadde somi ñaaguima a riiɗo kam min mom safɗum avec la manière par ce que Hamidou biɗomo a riiɗi on yawaki min yawi mbimi he oto refte koɗo haala aduna ha gati mi wiman Hamidou ɗo e yeeso mum oto refte kalten ko haala Salamata kono an gurgo ma e Salamata ko fiide gurgo ma e Salamata ko ƴettade gurgo ma e Salamata ko leldude kono wona sorgo wona dépasse wona darap wona cuurayi wona haydara mi meeɗa yiitan joom ko gandumma ko hakkude ma Salamata an Salamata tan jaltoɗon mbiɗon oɗon jahani yo comme no neɗɗo waddane e debbo mum tan pijdon jaldon jahon garton meeɗa yiide ɗum ge min hay so mbi ɗum dañja ɗum e Salamata ɗum waɗi ko wi ɗum an Salamata anda Salamata pourquoi joom dañƴum e jaari walla e biba mbeɗa andi kay pourquoi mbeɗa dañƴum e mabɓe cagaji jañɗa ɓe ƴeew ɓe jiida e Salamata de baba bawɗo wi rewame ko cagaji de ala droit wiide rewam cagaji de meɗa jogui droit ala pourquoi aɗa wiyam rewam wiyam yomi addu preuve kay non aɗa suusa addude preuve eyyi addu preuve an biba hol jibidin ɗon hakkude ma Allah tan nden kam wona dow lees de manda koye pano kawran mi anda koye mbedda haal tan gonga walla koye mairie école haal gonga tan haal tan hakkude ma Allah tan miijiɗa tan yo leldanɗa e biba waɗim dépassé non mbeɗa ɓiyi moƴƴon nelde ɗo waɗim dépassé no ɓiyam jibinaɗo non baba ana waɗim dépassé billahi baba ɓiyam hoto jibinaɗo a fotani ɗum indude quoi
baba an seg an problème a billahi wallahi tala ɗum waɗama wiyata riiɗi par ce que aɗa woodi gueɗe a neɗɗo a wiita ɗon neɗɗo non comme exemple totemam rek quoi billahi par ce que aɗa woodi gueɗe a foti ɗum wiide ɓiima e joddade ɓiima aɗa wi ɗum ay ɓingel ma ngel ɗo jibna yes école walla mire école afrique ɗon baba wona noon ay joni gaccen ka ɗon haala heɗen ala ngol konngol mbel haala ngol wawi non mbel haala ngol wawi acce hunduko ma kalta ko ɓacci kalten ko haala salama eyyi salma kalin haala salama joni wona ka rew ma noon ko reedaɓe an ka deedaɗo is acca ƴettade min wi rew ma ko reedaɓe ka deedaɓe mati wona min jibinma walla joni mbimi salma wona ñagantonoɗa jomum rokkanima o yahani hannde o yahani jangga baba joom o yahani hannde o yahani jangga mi andinama gueɗel de arsummo Allah weɗma o weɗanima guiƴira ma machallah Hamidou nani ɗo hay ko reeda ala si wona fiide mawɓe hay debbo ala katar kaaji tan ya cuuɗi yimɓe ne waɗa pembel Allah on wawma ɗon artirde Allah sur Allah noon waɗi wawi ko waɗanima ɗum de weɗima rewɓe tarta yo machallah baba ma nani doga caggal ma ronki ɗum dañde te mbe jogori res goɗɗo après kamɓe ɗo tata goto mabɓe kemɓe yiɗum usude nan ɗon goɗɗo ɗum cukalel noon ko laakara de ma taw ko laakara ndesoyte kono wona ɗo e galle non usat goto nar anti kay eyyi oho accammi haala salma de yahani de billahi yahani salman kam yahani ba taw ko tiiɗo hoore mo andi min ɓuɗum tiiɗo hoore so welamno yo yaha so yii kam yo andu kam o natta e gallo ɗum kam min kam hannde natti hen ƴewde mom enɗam a meeɗa hen ƴewde enɗam sa ƴewni hen enɗam wona nin mbatta salman mbatta ɗum tan mbaɗa ɗo déplace waɗ imagine joni salma sen yaha joni minimum mami tottum hay 100 000 francs o wi o namnaki mbuuɗo ari am mais yoɗa wi ko namnaki mbuuɗo joni o yaha min nelda e sam haydara neldo sa welam nelda mi ala baba har kam neldude rokkude esam ke mi rokko babam won mi rokko nenam min ka meeɗa kam rokku min e tekkere maɗa ɓanda e feera wat min kay barke komo ala tan barke ma kay gaɗani ɗum gaɗa debbo jarama mi haalneɗo konngol no mi anda komi maayo mi anda komi guurowo mi anda mi tawete mi anda mi tawetake wallahi joom ñande ceerɗo ay salma mbasa ɓalayel ay salma ɗo mi jiiɗa jaggo ɓujjuɗe sappo de kala ko wawma wadde aɗa suka ma fof woni koye salma so arti kam woni ne salma tawno kam min gil salma gil desmi tan a yi ko jogui ko ɗum jogui a dañi ko ɗum dañi premier biba deuxiéme jaay e troisiéme deedaɗo garɗo ɗo hiccenki jaam on kam noon ko joɗɗon kam mi wimi totalnima madame pour min ala pour min mi apna o goɗɗo natta ɗo hanti mati min kam komi rawano ma walla min kam min ko yomi fewnu gallam tan ha rondo rew han adda obe ka donɗo tan biya min fewnu gallam aɗa wawi fewnude ɗo galle an ka donɗo tan ay an billahi komi nattuɗom hoore wota bam yiyatma a woni e nder yimɓe galle gallaw an ka donɗo galle tan an galle a liggaya ɗum an hay min a waɗa ɗum ɗo an minema tan poti amaranda min jendatam ko tan mbeɗa wasi yoftade billahi ka babam tan mais so gonin guiƴiraɓe sa haali goo wima goo par ce que minema poti e gallo an ka donɗo an yimɓe foof jahande ubboyde mawno an a yahani ɗo mbaɗɗa jubal e gallo directement garɗa gonɗa wi ɗo galle hanti ɗo poti eggata am noddama tan mbiɗama en eggata e gallo galle jomum jibnani hay dar ala te no kaldirɗa ɗum kalda ha ƴettiɗa sa suftor mbiɗa jomum hay dar ala joni galle an ka donɗo tan gallo ala homo jeyima galle homo jeyima joom galle homo jeyima homo jeyima hande wona inna wona galle rawano reedan ummo te billahi jungo ma mem ti salam liggo ma ko boni wallahi ɓe yilto sala yara fude billahi o yara fude sala wallahi o yara fude wallahi hule wawa yaade Dakar sa mbiya numare mabɓe ma waɗ jadde kala ko heeɓimi heɓama ma waɗ jadde so yiɗi tan o yaha lawol nen taman nen oya so yimi seerima seerta komo gaddunɗa an kuɗaɗo Allah waɗani mum mbuuɗi o ceeraji deedaɗo o ma rona min billahi hay somi wawno mi yiilo ceerno warma mbasa ronde gallam billahi sa roni gallam omi yaafakimi yarlaki galle oɗo wallahi Allah feccere ma ala heɓde ablayam jeeyi galle o ma wattu indi mo hen bo Jare
jaari ƴeew mi haalata haydara ko mbimami ko mbaɗa ɗum sabu mbiɗa ni gonɗa koye fontade wona ar wat ko mbimami ko ngara tawa kam gaddanami jawdam ndi ko ɓuuri yawde est ce que a faami mi yiɗa noon arde toon mbiɗi waɗa ko jiɗmi wadde hoɗe so tawi diwi hannde walla diwi ɗo e janngo anndu komi garowo toon joni joni mi yiɗa noon aɗa fawnami hen haalullaji goɗɗi est ce que aɗa heeɗi ko haalami ho net téléphone ana salminani bom fuɗɗoɗa haalde lawo tawa haalde a salminani an bebe ana haala hoore maɗe an joni haalta ɗo en nde téléphone ma ko sonanno joni eyi on wawi go nodde hen téléphone e yomnoma kalis en haal en luuk en haal mi anda ko haala ko woni waji joni kam ko wima bebe han jaaru wi kam a ƴew ƴew numéro o bebe o mi andama o mi anda wono kala haal wa mi andama mi andama ko haal an o rewi inde ma holmo joguinoɗa ɗo ñamani wa hana bebe hana min tan ganduɗa biyeteɗo jaari min ko mbawmi hen bebe ko jumɗo wonande ko goɗɗo yinno noddude tan après par coïncidence après o noddi kam ko jumɗo de ko jumɗo ƴewam ɗo mono mono eɗo mbimami bebe mi andamo aɗa andi mbiya andam wa bebe mi andamo joni ko on no haaldirni aɗa andi ɗum oto waɗam gulali wayo haalna mono joni fof somoɗo andinmo min aɗa andim kay o noddude mbiɗem jaari e inde ma o rewi omo yobnoma kalis mak te on woni gorko aɗa woni debbo ci bebe artir hakkille ma ko mbaɗɗa ko mi yiiɗa ɗum de min mi anda mbiɗami andimo aɗa andimo wawi o wiyami andama ƴew mo mi andama yiɗa ɗum nande de anani miɗa nande mi andama de wa joni somi andama jiɗimi kalna kam mono o mi andama an guilande haji est ce que a meeɗi yiide neɗɗo no arɗo no jeeyam soha gorko no arɗo wi jeeya jeeyani wona meeɗa dañde ha ɓe jiɗɗa moɗo ande mi haalam joguiɗa ñamani haalnam joni jiɗimi kalnam oɗon joguiɗa ñamani haalnam goɗɗum joguiɗa joɓam haalnam o fof joguiɗam yoɓam antumami pourquoi am noddumami yoɓnoma omo haaldirni e ton mo haaldirni o yam o salminani ni o woni gorko omo haala omo yeeyim bandiyagal quoi pourquoi minda hana waɗa kam kono mi andama aɗa andim de a haalat de mi andima non he jaari ƴeew miɗa gunen ɗo enen nguli galen nan men quoi wona ko an waɗa ɗum ko gullata haalta sees ko gullata joni mon kanka mi andamo bebe mi andama billahi bebe mi andama noddum da kono noddum joni wa bebe mi noddata par ce que ko jumɗo uddi téléphone am noddi tam ala bebe mi udditani ko jumɗo ko tagi moɗo uddi téléphone o ko jumɗo jaari aɗan yeeyim bandiyagal te mi yiɗa ɗum ɗo hakkundame ma uddi téléphone o mi noddam bebe téléphone mi wawa udde ko jumɗo mi wawa mi yiɗa waɗuma déranger moɗo andi ko jumɗo joni noddum wima mbiya koye jum noddum da ala bebe mi noddata jaari ƴeew da téléphone o ƴeew jaari min c'est hadde accu mbatta ko de da téléphone o noddum uddi téléphone o mbima uddi téléphone o noddam bebe ala mi wawa nodde ko jumɗo noon joni noon min ko mbawmi hen bebe ande ko mbawmi hen mi wawa hen haydara jaari jooɗ wa jaari jooɗ min jiɗimi gandinani ƴeewam ɗo he acci ñammi uji ma battari ƴeewam ɗo yeti bebe ha moɗo jewma komi jiɗa andude min man dañƴa ɗo sehil gorko mom andami mi ala e gosi ko an woni sehilam ko an woni fofa mi ala sehi gorko de bebe pourquoi mbima wadde noddum mbiɗa wona ko jumɗo ko tagi mon noddum ko jumɗo bebe noon neɗɗo juuma ko ala to mon mo juumata kanko wiyo juumana ano sohli noddume yaa kam
ala mi wawa parce que ko jumdo mi wawa dama déranger an bébé an billahi an bébé an chaque jour ko an toñat kam an bébé ñanden do téléphone ma soni jotumi ko mbadda kam ha kiftuɗa ɗum pof ha gañaka mi jungo mi ha hande aɗa haaji côté premier erreur mbadda téléphone am fotano sonde jettaɗum an waɗi erreur on jettaɗum ha para nana hay mbiɗa kam mi waɗa mbaran min toña kam deux fois yara waɗa mbara mbaran de te koɗo toñam bébé hoto witta kam noon de bébé hoto witta kam kajit hakkundame ma bo i ko an yiɗi bona non nam comme namni ɗem tan ala bébé so tawi ko ɗum jiɗɗa kalnam an bébé guiɗen anmi galle ha joni isa andi kam sehil gorko ha tottam numéro waɓe yalti numéro tottam udit téléphone o udit bébé mi wawa téléphone am nimi ami fotande men fotande min téléphone o tagi aɗa mema téléphone gallay kam ko heeɓi mo feeram boni noon bébé am sehi de hey no ogla il faut mi haalde mo parce que sinon o bonnat dewgal am joni